minata gafeti hasbore mi jokkanulaɗo joom foyre rewor koye am gare dawre kisenna e fedde ruboji fagurde ne alsilamaku so mayre ne allimanaku dewen lillahi zulmaliku kañum mari jumla wonkiji ngare dawren na joɓari sabili adunaru kahiri to joom kammuji to ƴiwri mi haldali ɗum muraduji nulaɓe suɓaɓe fuu koti ɗo lahira to ani domti eɗen ni jokki jafoti eɗen eley farillaji so moƴƴo yi'ama fuu ɗurte so ɓettike jonne fuu ño'ete mo jiiɗa fuu ne ɓuri joote sina ana ñayra bonkaji